jam gena wali fini wete men nyande dew sappo jeenay morso ujunde nogas jeegom ina hawre nay dew haran ujunere temen nay capannay jeetet fergo kongudi debbi sus ganda ko yaare wete non yaare walla neddo bonɗo neddo walla hunde no ganduɗa sa mimi tan joni joni jiita jikku mum neddo jom jikku o jabata yaware lobbidi dum fof yitan jikku mum dudal pular muttudo job yo jam nyallu nyalle ne ndere waaji goto ko pellowo no feewi ko pewɗo jungo Allah haaji o felli mbarodi o fi mbarodi hawre mbarodi ndi barmi kon mayani nden yi ha weeti o haalal bandi ken o felli mbarodi barmi kono mbo andi mayani yimɓe ngara ɓe mbiño ɗum eɓe jetti pellital yaade wiñade mbarodi eɓe ngari ha aɓe paandi o yonji kiito guddi ɗon mbarodi diwna ɓe mbi joni noon mbatten en duppata guddi ki walla en taaroto mbarodi ndi walla joni mbatten en mbiyen pewjat ndaare jambar bakkiliɗo yaha yetto e guddi ki sokoño mbarodi ndi taw wañoɓe tata fewɓe jungo ngana en andaɓe en molti o wirto ɗumen mo dog mbarodi ndi riddam kala mbarodi ndi yiila ha yimɓe tambi donki na Allah waɗata Allah walli yimɓe cukalel gotel en ɗon waddete koye lella wawde dogde en wiye Siley Diaw Siley wi min de sunno wonan tuuba mbani mawni mbeɗa suusi goten ɗon darnoni jogui tuuba faydete koye gembi on wi lam lubma tuubam e o wiya e ban takki ba kam so mbarodi ndi yettiɓe tuuba tan nangi kam o ƴetti tuuba ono duhi wañoɓe tata ɓe dari hen goto heede guddi he goɗɗo yeehi ha yeeso muɗum dari ɗon goɗɗo dariɗo ɓuuri woddude ɓe mbimo yo ya heddiɓe cuuɗima bon hen fof ne wonde locol mum Garba Goudiaɗo nebam barode goto hen fof kural mum memta leydi so yalti e reedu fitel tan fayi koye reedu barodi hakkil way fewde jungo Siley Diaw yeehi ha yetti guddi ki seppini tan fote mbarodi ndi hippi hoccir noon hayre tan dardi koyngal gotal ko jambar gorko cubbal mo yita caggal mum hay goto foten jambaragal e aduna o tappir noon mbarodi ndi hayre tan mbarodi ndi giddi tan wi mumi ari tan o ruttimi mbo adi ardo tawi ken banni no feewi o wirti ɗum mbarodi ndi fawi hen tan tawi jarima kural mum wi wirat tan difti hunde e laaji mbarodi he wooki mbarodi ndi ɓenni Siley yeeƴi tawi mbarodi ndi yeeƴa kene rewe mum en fiwe ɓernde mum ko bonanno boni ko ñakkanno ñakki basal joli acciɗo boni eɓe mirti gonɗo hakkude o jeyli mum lilli so heeñi so hul ko
walla rewreedu mbaroodu ɓenni yottaaki ɗum yuli Siliman eɓe tiiɗe gonɗo yeeso Siliman jatani watani anani bandu men ɗum de wona haala gawlu Masaba haali gonga kalɗa ko fof gonga kadi wallahi min jaɓi kalɗa ko wonde ni o annani bandiken e walla ko gonga kalɗa aɗa andi so ɓiɗɗo nafta lorlat yooɗe ɓiɗɗo ko nafɗo wonno ɓiɗɗo ko tartan moƴƴe no feewi e bonɗe no feewi e bonani moƴƴani hami yuttin mi haalan on holi ɓe en tata Allah waɗi mbarori ni nden ɓeɗo wañoɓe ɗiɗi pelli ngoopi hankadi mbarori ndi koyɗe yeeso ɗe puɗɗima yottade Touba waajone dogdu nde ganduɗa nduɗo kono noon hankadi feccani sikki balɗe ɗum gati si mbarori ndi so yettima ɗum tan gaynata habitide gorko goten dari yeeso mabɓe yaadama e fitel ha waddete koye Qadir Alpha on hanki to ɓundu walla Aliya Moussa jiggoto gurel Moussa oɗo meme ɓandu mum fof ɗon kural mu yanate mbarodi ɗo memti fof nden suko gorko wirtimomo tan kaballi jobba aɗa ilmantire Samba Dembali Moutar Sy Goudia seytal nden on wirtimomo tan hawre mbarodi ndi koyɗe muɗum puɗɗima wiide no mem Touba tawi ɓe jottimi waajo nden gorko cubballo wini memtima e haqqillaji mum yarima e goma ɗum yara deɓele ten yatama laaɗe kay bacca balma e wuuta rimbere jolane lanel bal bacca wona awje seeɗa biso seeɗa dañi rimbere wotere juuɗe jullare hoota wima e ngo suuri ɗo meme hakkillaji ɗi tan o balli garba ga saɗo jeyli ɗi dilli condi molli hakkude make mbaroɗi kurɗe ɗiɗi fof gari koye haqqille mbaroɗo tal tan nde waɗi cowti caggal ndin wirno leydi guireɓe nde ummaki ɗon kono waajo dogui caggal mum bandu men jiilim ɗum balɗe ɗiɗi donki yo jiitu ɗum kettaki hono sehil men jetteteɗo Diawo o dogui balɗe ɗiɗi caggal no mbaroɗi ndi hen ndo yiitande beelo yoɓna paas o arte oto hakkino ko dogi ko no wayi hewde woɗɗude sibo ɗo tolni fof sikkanno ko serani mbarodi ndi aɗa andi min mbin on ɓiɓɓe ko tata so nafani lorlat nafɗo hoore mum nafɗo bandu men nafɗo jibinaɗo mum on woni ɓiɗɗo moƴƴo so moƴƴi nafata hoore mum nafa jibinaɗo mum nafa bandu men sa nani moƴƴaari bonani nafani jibinaɓe mum nafani hoddiɓe mum nafani sehilaɓe mum konne nafi hoore mum bonnata hay goto toñata hay goto waddata hay goto ñamlotako hay goto ñagatako hay goto kono noon no feewe hoore mum ala goɗɗo keƴɗo hen noon on woni moƴƴani bonani bonɗe no feewi o nafani hoore mum nafani jibinaɓe mum nafani hoddiɓe nafani sehilaɓe so ɓooyi ƴettata ko kaake janani ñande fof jibina ɗum ko teppitiɗe paɗe mum ko noddaɗo ara kaari waɗi ni ara kaari wi ni ara kaari bonni ɗum noon bandiraɓe yewtere meɗen hannde nde nde nayi wi ɗo jiɗɗen hannude yewtere nde ha ñande wonde